weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to takkusana yoni to babaɓe to hayre gollera to darto abdallah to ñabina to jawaldi to gurela cooga to tampidaro to hijaja to bourgouduna to atena to lewe ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba so to beelul gawdi wuuro nayi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie société cinéma ɓe mbaɗi gratification wonande gollotoɓe mabɓe eɓe dokkama gratification molanteɗo Allah ɗum noon ko caggal kayde société o waɗi record ko fate production e ko fate vente kala hitande 2024 to leydi Sénégal daddiɓe ɓe hinde ASP woni agence de sécurité de proximité ittama ha laaɓi darade kay e dow laaɓi wadde contrôle auto ji to leydi Mali général Assimi Goïta o waɗi discours makko à la nation ñande so weeti ko go lewru janvier o haali ha heewi kono o refta o siftorani kala ko fati e sumgoji e nder leydi hen to leydi Guinée Conakry Mamadi Doumbouya ko hoorejo transition leydi ndi kanko e nder discours makko à la nation o holliri tigui wonde hitande 2025 darinde nde ko hitande sumgoji e nder leydi hen leydi Ghana laamu leydi Ghana ɓe kolliri tigui ɓe itti visa ha laaɓi wonande kala deyɗele natoɓe taw ko leyɗele Afrique natoɓe nder leydi he visa d' entrée ittama ha laaɓi to leydi Kenya ko jamgal mawgal molantegal Allah kañum tigui ummi dow denki e leydi hewɓe noon kolliri tigui wonde ɗum ɗakkiti koye fiise to leydi to kabaruji men joolam jaɓeri ma jaata dow laaci tedduɗe Amérique to leydi Palestine to Corée du Sud bisimilla mone kerki hotodirte joni piren pacciren kawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinnooro gorelte ko kawisa wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata koto kordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nassirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03
37 so tawi noon a gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Gaïda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama. salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida ciirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra wonduɓe kiste fibrome dogam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartaraɓe wonduɓe infection ngaji kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawrana ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli guloji e ɓalli jakkoji e ɓalli ɓuutoji kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawrana ɓen wonduɓe soppisa e fiɗaɓe to banggue goragu kala gorko mo melga wuro jinneji ne yawrani dendagal rafiji goragu kala ustiɓe ustoraɓe goragu jippiɓe leese e yawɓe yitade koye mumen gorko mo melga wuro jinneji ne jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi ko fate rafi goragu hen fannu goto wiyete ko meeɗi moosa a muɗata hen walla jara hen joni joni moosa nofuru e nofuru fannu ɗiɗaɓo wiyete ko yeddi ƴeewa a wurata ɗum joni joni mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina gorko mo melga wuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude so tawi oɗon maldata ko balɗe tati mbiya alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ɗe yawrana ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴeewoɓe embauche ƴeewoɓe visa ji kala gorko mo melga wuro jinneji andi dendagal kiɗeneɓe mum ewro saaha mo tawe to Paris lamorgo leydi France so tawi a jiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 67 04 04 66 27 mbatta ko 00 336 04 04 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base mum ne tawe toon to Dakar en tawe ɗon miñi koni wiye ceerno Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo sa yiiɗi andude heedi jokkodirde mum mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Nouakchott leegal bitegal Samia face à face usine à plâtre so tawi a yiiɗi jokkodirde on numéro ko on base ko ɓiyi ko tawete ɗon mbatta ko 41 05 13 85 walla mbaɗa 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gam hoybitande tawateɓe lappol polol dande maayo ɓe Mauritanie e Sénégal base makko ne to Rosso Mauritanie e to Dagana Mauritanie ene tawe ɗon sehil makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe gorko mo leeraɓe sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo kollaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi joyya habruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal ha mbawen yiide en to banggue nette e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ene wiye dendagal hettiyankoɓe to gonɗon ene goni ɗon kala jaam Allah e welede mum yo wone mon on mbiyama kadi hitande jaam hitande malal hitande ɓuural hitande kisal e cellal habruji men e ɗemgal pular to leydi Mauritanie puɗɗotoɗen jagorgal
leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati énergie wondude pétrole e nando makko mo leydi Sénégal ɓe mbaddi ko wiyete déclaration on déclaration ko ñande talata ɓennuɗo en ñande talata he noon holide tigui wonde ɗon e waktuji seeɗa kay maɓe puɗɗo siggade maɓe puɗɗo kay ko fati e uddidgol fuɗɗade kay golle nduɗo woyndu taw ko woyndu hewndu gaz wiyetendu GTA woni grand torti ahamiya ɗum noon en tawi tigui taw ko leyɗele ɗe ɗiɗi ndendi nduɗon woyndu noon ɓe tawi tigui e nder lugge maaje kalde to keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ene tawtora déclaration mabɓe o ɗon ɗiɗo société ji ɗiɗi tawi ko siggotoɓe gaz ina société ɗon hen goto ko société Mauritanie naɓe ene wiye Mauritanie hydrocarbure ene wiye tigui société mauritanienne des hydrocarbures walla mo wiye kadi SMH wondude société biteɗo Petrosen GTA noon woni tigui grand tortine ene tawi mbiɗen to keerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal tawi koye nder maaje kadde jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati énergie e pétrole hono biteɗo Mohamed Melayni Wula Khaled o holli tigui wonde exploitation kay ko fati nduɗo woyndu tawa kadi ko woyndu grand tortine waɗate tigui koye nder dogue tati e nder dogue tati woni en 3 phase gadan o noon holliri tigui wonde maɓe mbawa siggade kay ha million ngaji ɗiɗi e feccere 2,5 million taw ko toon kala hitande so tawi noon ɗo e yesso noon ma ɗum yettoyo kay ha 500 maɓe yettoyo kay ha 5 million tawa ko toon kala hitande objectif mabɓe noon phase tataɓo o woni objectif mabɓe final kay ko yettade 10 million tonnes kala hitande tawi ko gaz ko ñande capantati e goho lewru décembre 2024 sanga 17 heures gaz kay gadano sigga tigui e nder nduɗon woyndu wiyetedu grand tortine leydi Mauritanie e oɗo saaha joni latima leydi taw ko producteur de gaz woni leydi tigui taw ko leydi yaltinori gaz ha joni ko leydi Mauritanie kedduɗen SOUSCINIM woni société nationale industrielle et minière ko société ɓurɗo mawnude e nder leydi Mauritanie caggal noon nde ɓe mbaɗi vente mabɓe record 2024 ɓe mbaɗi kadi production mabɓe record 2024 woni tigui record aji ɗiɗi e nder ndeɗo hitande gam kay yidde weltinde ɓen gollotoɓe e nder oɗon société ɓe mbaɗanama ko wiyete gratification molanteɗo Allah on gratification noon eɓe dokke 5 salaire woni tigui monen foof ne hakke kay fodde salaire aji mum joyyi tawa ko supplémentaire wondude kadi e 2/10 woni to salaire mum kadi fecce laabi sappo wona dokkeɗa hen laabi ɗiɗi woni 2/10 de salaire ko Melayni noon ko biteɗo Melayni Wula Henday kañum tigui sakti habaru o yeeso délégué ji gollotoɓe société o e nder batu kay o joddino e ɓeɗon délégué gollotoɓe société o toon to Zoyrata ɓe ko kanko kadi ko kanko woni directeur siège de production gratification o noon garanti wonande kadi gratification wonande kay gollotoɓe tawi ko gollotoɓe inférieur woni tigui gollotoɓe ɓurɓe famdude ɓe kay ɓen mbiɗen ma keɓɗa 5 salaire supplémentaire wondude 6/10 wondude 6/10 de 6 salaire wondude tanawi noon ko gollotoɓe yahoɓe retraite ɓe kañumen taw yahoɓe retraite ndeɗo hitande 2024 mani nde ɓe kolliri ma keɓa 5 salaire de gratification société o kadi waɗi mbiɗen record aji ɗiɗi taw ko record de vente woni tigui yeyde koɓe meeɗa yeyde e record de production wadde kadi production koɓe meeɗa wadde e nder ndeɗon hitande record de vente gadanoɓe mbaɗi capanɗe 1 million ene fawi temedde ɗiɗi e nogas e jeegom 1000 woni 14 million 226 000 tonnes tawi ko record de vente moɓe mbaɗi o ko 1 million ene fawi temedde jeeɗiɗi 1000 woni 14 million 307 000 tonnes objectif mabɓe hitande 2024 nden wonno tigui ko 14 millions de tonnes pour la vente et 14 millions 200 tonnes pour la production ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ba Mamadou Bokara ko gardiɗo landa wiyete kala AJDMR ko landa lunda o yonnani noon ko haydara kay o yonnani ko fati oɗo projet de loi ko fati kay e landaji dawrugol ko laamu ngu ƴetti o holliri noon oɗo projet de loi ko tigui ko atteinte grave à la démocratie leydi Mauritanie ko hunde bonde wonande kay yaltirode caggal fati e démocratie leydi ndi o haali ɗum noon koye nder conférence makko de presse o yuɓɓinno ñande 31 lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ha joni ko
ɗiɗi Mauritanie keddoɗen jen ha toon to Sehil Babi noon goto e yontaɓe Sehil Babi naɓe caggal kayde wonno e werlamo hinde rafkade mo soodi mo mi naccere mo faati toon o faadi noon accident ma en ketto cimtola musidɗo men Sehil men correspondant men hono Zakaria Samba Dia assalamu aleykum rahmatullah yamal ñalle mo bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare TV kompital men ɗo e nder diwal meɗen guiɗimaka ko ɗo biyeteɗo Mouhamed Lamine Wulla Meddu jeeyaɗo to wuuro Veytas taw kadi ko e nder commune mbo Gouray taw kadi o liggoto ko galle conseil régional ɗo e nder lamorgo diwan meɗen guiɗimaka Silbaɓe kanko Mouhamed Lamine Wulla Meddu wonno koto lamorgo gendi Mauritanie wonno so omo sodno toon werla taw kadi werla o ko hinde rafa katta on ɗon werla tuma nde ɓe gimmiti toon to Nouakchott faade ga diwan meɗen guiɗimaka saraji wuro Alege hedde kilométre uji 30 ko ɗon Allah waɗi hajande mum on ɗon werla waɗi accident kamɓe ɗiɗo ɓe foof kanko Mouhamed Lamine Wulla Meddu emo wondno ɓe mbawi gañade hen gañanɗe musɗen fewi ko ɗon ɗan ɓe ƴettita ɓe patira to lamorgo gendi Mauritanie woni Nouakchott wiide joɗaniɗe toon jani men weltare TV wonande safara mabɓe ene rewi e lawol e oɗo saaha joni gañanɗe ɓe e wiide cafrowo ene kekidi ɓuuri gañade ko kanko Mouhamed Lamine Wulla Meddu kono kam safar mabɓe ene rewi lawol yo yimɓe gartir hen haqqillaji muɗumen kanko Mouhamed Lamine Wulla Meddu ɓuuri hedditorade e makko tan oɗo saaha joni ko wonande kulhuli keddiɗi e makko kono safar o ene jokki rewde lawol yo yimɓe gartir e haqqillaji mumen no fewi dendagal jayde meɗen e weltare TV ene du'onomo kanko e on ɗon mo musidɗo makko mo wondi foof nde geno hokkata ɓe cellal ɓalli mabɓe no hannirta ni yiyete kamɓe e dendagal ñawɓe men e ñawɓe julɓe kala Zakaria Samba Dia Bekera ngam weltare TV Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi habaruji men e ɗemgal Pulaar senno mima to Seydi Babi ko to leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal barnoɗo suka cukalel diwel gotel ngel duuɓi 12 biyeteno ngel deeso tawi kadi ko dognoɗo omo yiɗatno jiilaw cattuko no fewi o wiyama teeba cukalel ngel o warno noon o warno ngel tigui ko nder douche to nokku biteɗo Malika barɗo hoore o noon mo wiye Elhaji Moukhtar omo wiye Alhaji Modou Fall o nanga noon koto Tivaouane Peulh e nder enquête e noon o qirrima e nder enquête o qirrima tigui wonde ko kanko kayya yooɓi fittanu ngel ɗon cukalel enquête gaɗan noon mbaɗano ngel e goski he cukalel ngel tawnoma tigui hollirin enquête o holli tigui wonde kay kanko Modou Alhaji Modou Fall o yinno tigui ko violde ngel ɗon cukalel caggal noon nde cukalel ngel habtimo wawi wulude gulaɗi cattude no fewi ko ɗon tigui o yooɓi fittanu ngel ɗon cukalel saabu kay tawama kelande o e nde walla gañande e ngel ɗon goski ngel ɗon cukalel e oɗo saaha joni noon o wiyama teeb mbiɗen omo tawe juuɗe dadiɓe ha joni koye on fannu keɗoɗen fannu viol hono biteɗo be Ndiaye ne yara duuɓi 16 omo tawe kankone e juuɗe police ji ɓe commissariat d' arrondissement mo jeppel kankone o nanguira ko yinnode kay wadde viol suka debbo toko somo duuɓi 9 ɓingi biyeteguel kay o biyeteɗo era balde o funtirno cukalel ngel noon ko rokkude ngel temedde joyi woni 500 francs biye temedere ngam yidde funtude ngel e yidde wondude ngel to liberté 6 extension onne oɗo saaha joni o wiyama teeɓa ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen to nokku to wuuro toon diwan Thiès taw ko Thiès nord woni Thiès banggue hirnangue ɓenne piniri e subaka hande o ko sunare mawde no fewi alkamisa hande 2 lewru janvier hitande ujunnaje 2 e nogas e joyi subaka law dawannoɓe kay jahata ƴeewi ko dañi jii tigui ceedi tigui goski baraɗo ene wedda e dow ray woni e dow lawol train baraɗo o noon baraɗo kanko baraɗo o noon o nawati o wadda tigui subaka law e dow mbiɗena oɗon ray suwa taw noon andede hol kanko kono noon teskama kam ko neɗɗo nawo kadi ene huuya kora tigui wonde ko pullo ko ƴiƴam pulago tigui woni e makko sapeur pompier noon nawi tigui goski to morgo hôpital régional Ahmadou Sakir jeegena enquête ne jokki hen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keddoɗen yummiraɗo goto Sénégal najo biyetenoɗo Mam Badiane omo yarano duuɓi 39 kanko e ɓiyi ko debbo biyetenoɗo Sokhna ko kamɓe ɗiɗo mbasi pittali mabɓe accident lawol toon to Italie to nokku biteɗo Viareggio to nokku biteɗo Viareggio
tawi tigi e nder falde Toscane ɗum walno ko ñande aletta ɓennuɗo ko jande Echo noon kañum ɓayini kabaru ko alkamisa hande o ɓe ɓayini oɗon kabaru kamɓe noon ko famille ɗo dido noon woni tigi ko babiraɗo e debbo joom suudu mum wondude e sukaɓe mum kamɓe foof gonduno e oto mabɓe tawi komo hinde Fiat type ɓalejo koye on oto ɓe gonno caggal nde ɓe mbaɗi accident noon babiraɗo e sukaɓe ɓimaɓɓe ɗiɗo rewɓe woɗɓe ɓen Allah dandi ɗumen hen ko kanko yummiraɗo e ɓi ko debbo ɓiɗɗo debbo ɓi ko debbo hen goto biyetenoɗo Sokhna ko kamɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mabɓe oto mabɓe noon felɓodiri koye oto goɗɗo moɓe perɓodiri o noon ko chauffeur o goto wonno e oto o on chauffeur noon Allah dandi ɗum hen gañaki hen mayani hen ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ƴeeɗa to Kolda to nokku biteɗo Sinthiane Faraba ene tawe nder falde Kolda ko debbo goto biyetenoɗo Aissatou Déme kañum tigui waɗa agressé ñande alarba goho lewru janvier 2025 sanga niɓɓel futuro e saaha kay o wonno e artude ƴogoyde ndiyam wadda boniji o noon caggal kay nde waɗimo agressé fimo labbe kay labbe kewɗe no fewi gañimo hen gañanɗe musa no fewi nde o wulli noon paaɓe kamde yiɓe dogui gaari ko ɗon tigui baɗɗo agressé o forti laati naati e soyde ene yiile kay yiilaw cattuko no fewi Allah dandimo noon o mayani hen kono o heeɓi gañande tawi ko gañanɗe musa no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen DSP ko direction de la sécurité publique ɓe itti ha laaɓi kay ɓen iweteɓe ASP woni agence de sécurité woni tigui agent de sécurité de proximité taw ko ɓen dartoɓe e booli kay ene toppite ko fate circulation autoji ene contrôle autoji e kala saaha ene contrôle circulation ko ɓen nde itta ha laaɓi tawi kadi ko note circulaire bindaɗo faade kay e dendagal commissariat ji centraux e dendagal commissariat ji urbain e spéciaux ji kala wonde kay DSP woni tigui ɓen tawi kadi ko ɓe tigui wonde DSP itti ha laaɓi ASP ha laaɓi e dow booli leydi Sénégal kala ko directeur général DSP noon hono biteɗo Diara Sène kañum tigui siifi oɗon kayida kadi ɗum fuɗɗi kadi ɗum fuɗɗoto kay ko guila kay ñande kayido siva woni effet immédiat ko guila capantati e goho lewru décembre manduɗo ndi ko ɗon tigui ɓe fuɗɗi ɓe ittama ha laaɓi e darade e booli siftinde on noon vidéo goto sarima e nder réseaux sociaux on vidéo noon e holliri tigui wonde agent taw ko agent goto SPM ene dartinno oto mo heftino kayitaji joom oto caggal kay e nder vidéo ene yiiye tigui chauffeur on e weeɗamo mbuñari woni tigui biyeji kalisa ko ɗon totti ɗum ɗiɗon kayitaji en ɗum noon sarima e nder réseaux sociaux ene sikka noon ko sababude keccol sumori joni sumori keccol ko ɗum ittiɓe kamɓe foof e booli ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen to Mbour to kaso mo Mbour noon ko neɗɗo goto kañum tigui adduno toon guertogal cahangal ha uri ha weeli ñamde nder guertogal he noon mo roofi hen koliji taw ko koliji drogue yidde kay neldude sehil makko walla bandiko tawateɗo e nder oɗon kaso ɓen renoɓe kaso o noon woni vigilante caggal kay nde ɓe jurni ɓe junti ɓe sunni guertogal ngal kay ɓe mbaɗi hen tigui loskuji mabɓe ko toon tigui ɓe jiiti drogue o koliji drogue ɗi jiitama kanko gaddunoɗo ngal ɗon guertogal e drogue o wiyama teeɓa e oɗo saaha joni omo tawi tigui e juuɗe police mo Mbour so tawi noon ko kanko gonɗo nder kaso jeynoɗo koli o omo foti yaltinede toon oɗon kaso o daroyo tigui yesso parquet ko fati e to tribunal o daro tigui yesso parquet ko fati kay oɗon trafic de drogue ha joni ko leydi Sénégal so ummima to leydi Sénégal kotto leydi Mali paaɗen to leydi Mali coordination des syndicats de jangguinoɓe taw ko école aji enseignement supérieur jangguinoɓe jangde towre no fewi syndicat ji mabɓe won hojjikintoɓe mabɓe ɓe kolliri tigui wonde ɓe déposi avis de grève guila kañƴane capantati lewru décembre 2024 ɓe bindi tigui faade ministre du travail de fonction publique et de dialogue social ɗum noon koɓe kolliri kay ɗo e nogas jeeɗiɗi janvier so tawi kay hujjaji mabɓe ɗi ɓe bindi e oɗon préavis de grève mo bindi o so tawi hujjaji mabɓe kay joltaka ɗo e nogas jeeɗiɗi lewru janvier no gonnen ɗum koɓe natanoɓe tikkere hofgo jungo woni grève taw ko balɗe jeegom ɗum noon ko à partir de nogas jeeɗiɗi lewru janvier 2025 ɓe namdi noon ko yo laamu ngu rokkuɓe kay yoɓe primaji mabɓe ko wiyete prima de recherche ɗum noon ko adi nogas
jeeɗiɗi nduɗo lewru so ɗum ala ko ɓe natoɓe ticket hokmo juuɗe woni grève balɗe jeegom nan hawra temedere capanɗe nayyi e nayyi waktu taw ko waktuji golleteɗi ɓe kolliri noon on grève noon fuddoto so tawi kay hajjuji mabɓe joltaka ko no gas jiiɗi janvier ha ñande goho lewru février 2025 so tawi kadi gasani yoɓe gandu kadi oɗon grève kadi koko jokkata ko gila 2017 noon ordonnance yaltino sifa on ordonnance noon holliri tigui wonde ɓe poti hebde ko wiyete tigui prime de recherche ene ɗum woodi ha joni ko leydi Mali keɗoɗen général Azimi Goïta kañum woni hoorejo transition leydi Mali o waɗi discours makko à la nation ɗum ko ñande jamma capantati e goho ene wiyata goho lewru janvier 2025 e nder discours en noon o holliri kay haali haala hewko no fewi o holliri hitande 2025 nde won kay hitande taw ko hitande culture woni hitande pine hitande mawnine hen kay ƴelliti hen pine mabɓe ganni e fina tawa kala nalankoɓe mbawa ƴellitade hen hano hannirni o wi kadi wonde je décrète année o wi wonde ko je décrète année 2025 ko année de la culture ko fati noon kadi e réalisation ngaji ko laamu ngu golli o haali hen ha heewi o leli tigui wonde réforme aji kewɗi constitution woni tigui tunorgal leydi ndi gueɗe kewɗe hen fewnitama moƴƴitinama ha fewi golle kadi o haali kadi ko fati e golle laamu ngu darde laamu ngu darino e saaha kay leydi ndi kala wonno e yolayru laamu ngu darima hen darde mum fayida no fewi o haali kadi ƴellitare no fama ƴellitiri kay e puissance mum e avancé mum fama woni forces armées malienne mo waɗat tigui e oɗo saaha joni haɓade kay ɓen seɓɓitiɓe e wat boniɓe e nder jokli leydi e kala e nder discours e ha joni holliri kadi wonde laamu ngu waɗi ko wiyete révision convention ngaji kewɗi taw convention ngaji miniére hakkude société ji hoɓɓe taw ko jiggotoɓe kanŋe nder leydi he ɗina société ji kewɗi oɗo saaha joni waɗama tigui convention kadi yurnitama ko nan noon nan dari kadi o holliri kadi wonde kay o ɗum noon o holliri kadi wonde e oɗo saaha joni laamu ngu noon dari dowɗe mum ponno gam yidde ƴellidde leydi ndi yimɓe hewɓe noon hakkillaji foof kenno kay ko maw haale toɓɓere ko fate sugngoji ko fati tigui mane kostata kaɗo laana taw ko laana transition laamu saboru ndu mane jogori gasde kay mande sugngoji juɓɓinte kono noon o siftorani ndeɗon toɓɓere ko ɗum saabi noon yimɓe dawrogol hewɓe ha tengti e lundiyankoɓe e ɓen wiyeteɓe société civil hewɓe tawi ko lundiyankoɓe kolliri tigui wonde kay a beltaki e ndeɗon haalande ha joni ko leydi Mali keddoɗen to leydi Mali keddoɗen ha joni koto leydi Mali keddoɗen to leydi Mali Suguel Kokkola Mayiga ko kañum wonno hoorejo jagorɗe e laamu sabbodu leydi Mali ittado kay ko ɓooyani tawi ko on général Abdoulaye Mayiga kañum lomtimo e oɗo saaha joni kanko Suguel Kokkola Mayiga ɗon so Allah faabakimo ko haɗatamo nanguede ko hunde tindino fewi saabu kay laamu ngu nelli toon e ɓen wiyeteɓe BVG woni tigui bureau de vérification générale sunnotoɓe kay yurnitoɓe kay galle ko kala ko neɗɗo halfinano e nder golle he noon ɓe jaltini rapport mabɓe tawi kadi rapport mabɓe ko gestion tuggi 2020 ha 2023 e nder rapport mabɓe moɓe jaltini noon cimtol mabɓe rapport o ko 113 page woni hello e nder rapport he noon ɓe kolliri tigui waɗi jolɓi mawɗi no fewi waɗi joɓɓi e jollitedde mawɗi no fewi ene tawe nder hen tawi kadi ko wasde moƴƴindemo gestion gueɗe kewɗe ko halfinno hono no holliri oɗon rapport ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen mima toon to leydi Mali koto Guinée Conakry paɗena Mamadi Doumbouya kañum woni hoore transition leydi Guinée o holliri ñande talata ɓennuɗo capantati e goho lewru décembre 2024 e nder discours makko à la nation wonde hitande 2025 nde gonɗen ɗo wona tigui ko hitande suɓgoji e nder leydi he ko hitande suɓgoji ko hitande kay nde lanaka transition jofata e nder leydi he o wi noon wonde nder lebbi tati gadani woni tigui les 3 mois du premier trimestre nder leydi he ma yuɓɓini hen kay walla calendrier ko fati e suɓgoji référendum constitutionnel ma mbaɗe nder hen caggal ɗum suɓgoji keddiɗi kala ma mbaw yuɓɓinede e nder ndeɗo hitande 2025 ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen nomima to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire paɗen laamu leydi Côte d'Ivoire yamiri laamu leydi France nde yaltinta dendagal koninkoɓe mum woni dadiɓe leydi France tawateɓe toon to Côte d'Ivoire tawi kadi koko ɓuuri yawde e yaccade 43e base bima des bataillons d'infanterie marine tawateɗo to port Boumouye ɗum noon oɗo saaha joni artata kay koye juuɗe so arta ma artu ha
haalaɓe e juuɗe koninkoɓe leydi Côte d'Ivoire fof noon koye nder lewru janvier 2025 ndu gonɗi ndu base mabɓe noon mo port Bouye so tawi ɓe ummima toon ha laaɓi artata koye juuɗe leydi Côte d'Ivoire on base noon ɓe innir ɗum ɓe innito ɗum ɓe dokka ɗum inde tawa ko général Thomas Daken Ouattara kañum wonno premier chef d'état major armée mo leydi Côte d'Ivoire ko kañum innirte oɗon base koto leydi Ghana paɗen laamu leydi Ghana sifi kayita on kayida ko hollirde ko à partir de kay 1er janvier lewru gonɗe ndu won ñalawma hanki à partir de ñalawma hanki dendagal leydi Afrique kala kay jiɗɗo Afrique naajo jiɗɗo nadde nder leydi Guinée leydi Ghana kay ewra saha joni ko wiyete visa d'entrée ɗum iwi ha laaɓi saari tan a natat leydi ndi hano jiɗirɗa kala ɗum noon Ghana tawti oɗo saha joni leyɗe nayyi e nder Afrique tawi ko leyɗe ɓe ittuɓe visa ha laaɓi wonande kala Afrique naajo ɗen leydi noon woni tigui ndiɗo leydi witedi Rwanda rewi hen ko leydi witedi Seychelles reydi ene wiye Gambie wondude Benin ko ɗeɗo leyɗele nayyi joguino nde ɗon sifande oɗo saha joni Ghana tawti wonti leydi joyoɓiri tawi kala Afrique naajo natawo hen sohlani ko wiyete visa d'arrivée koto leydi Kenya paɗen ñande alarba lewru janvier 2025 ko fayre mawde kullol mangol waɗi toon e nder wuuro woto tawte koto funnangue leydi Kenya saabu ko jamgal molantegal Allah ummi dow asman butti e leydi Allah wonde moƴƴo noon hay goto ndi yanani hay goto gañani jamdi ɗi noon endi peesa kay fodde temedde 5 kilo woni tigui feccere tonne ko ndin jamdi kay sami e leydi agence spécial mo Kenya noon nde tini ɗum ko ɗon e ɗon ɓe gaari kay ɓe mbaɗi hen lottoji mabɓe ɓe confirmi kay wonde ndiɗo jamdi tigui ko jamdi ummidi tigui e fusée ndi ɗakkiti koye fusée goto saabu jamdi ndi tawa kene wonti kay nde sumni ni ne waɗino koma curkini hoɗude tigui wonde koye fusée ndi ɗakkiti mbiɗen noon Allah wonde moƴƴo hay goto gañaki hen hay goto kadi mayani hen kono kam woni fayre mawde no fewi koto leydi Tunisie paɗen no gasi jiiɗino migrant mbasi pittali men tawi ko ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗeru yinnoɓe kay natude dongre Europe mbasi pittali men tawi kamɓe no gas jiiɗiɓe kala koɓe Afrique subsaharienne ɓe gonno 97 worɓe ɗon mbawi faabede hen koye batuji ɗiɗi ɓe gonno tawi ko batuji ɗanne suuɗeru ko hen tigui ɓe gonno taw yidde yaade toon to dongre Europe habaruji men jolam jaɓɓeri koto dowlaji tedduɗi Amérique paɗen janggu mbannogu to nokku wuuro witego Nouvelle Orléans to dowlaji tedduɗi Amérique tawi ko janggu mbannogu ñande tigui so weeti ko 1er janvier woni tigui mawnide darɗe hitande tawi ko janggu joguinoɗo auto mum auto tigui voiture bélier woni jolde auto mum ne gurño yimɓe ene fero yimɓe ne wara ɗumen on noon bannoɗo nguɗon janggu enquête o holliri tigui on enquête noon mballa mbiyen ngun janggo waɗino sappo joyi neɗɗo wasɓe hen pittali men fadde kadi kene ɓuuri capantati e joyi neɗɗo mbawino tigui barmude hen janggu ngu noon andama bannoɗo janggu ngu on ko ancien militaire woni meɗin wonde militaire to o jeeya noon koto Texas omo yaara duuɓi 4 e ɗiɗi o waɗi arme noon o wonno tigui arme o guisno arme ko 2007 ha 2020 ko cukako makko noon o tuubi o naati e diine islam omo wiye walla omo wiyetno omo wiya Samsuddin Jabbar noon tawama e makko vidéo ji kewɗi no fewi ɗina vidéo ji noon kolliroje tigui wonde omo jokkodiri e ketala bitegal état islamique ha joni ko kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Palestine paɗen défense civile mo Gaza ɓe kolliri tigui alkamisa hande o wonde alkamisa hande o ɗiɗi lewru janvier 2025 wonde kay sappo e goho neɗɗo Palestine naɓe mbarama e bombardement mo Israël waɗi tigui e nder leydi mabɓe e nder ɓen sappo e goho waraɓe noon en tawe hen chef de police goto ko chef de police de Hamas ene tawe hen kadi rewɓe ɗiɗo e sukaɓe tato waɗi kadi fodde sappo e joyi waɗɓe barmuɓe hen koto leydi Corée du Sud paɗen ko toon kadi udditen habaruji men ko alkamisa hande o ɗiɗi lewru janvier foti wonde kay ñalawma nanggugol on gonnoɗo hoorejo leydi Corée du Sud tawi ko kay ko ittaɗo destitué ittaɗo e golle mum ha laaɓi taw ko motion de censure ko sarɗiɓi limno laamu makko kanko noon taggi ko ñalawma hande o noon foti nanguede kay mbawa darade yeeso ñawoɓe kono yimɓe hewɓe yaaduɓe makko hewɓe kay nana ƴetti guila hanki bagasuji men e sakkosaji men kala e darabuji men e mbajjuji men ɓe hen leli damar galle ɓe hena e nder galle makko kala gam hadde laamu ngu arde nangudemo ɗum noon koye ona poode ndure leydi ndi woni ma en garto e ɗon kabaru ko wawi wonde hen kala musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawte ko musidɗo moon seydi moon
mona Ghali Abouba so tawi ko to so sehil baabi ko musidɗo men correspondant men Zakaria Samba Diam so tawi noon ko roɓiɗo kedde Afrique ko Alassane Oumar Mbodj fonno wonde enen nanganen kaɓirɗe Saydou Abouba ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on